Ko maapini lan kon seeɗa, parce que ɓee ɗoo ɓe ƴetti élan e plan empêchugol quiconque wonɗo ka communauté men mo tawtaa ɓe, yo darodo e jamaa men on. Miɗo yiɗi yo on hoolo ɗum, yo on jaɓu ɗum, yo on siiñu ɗum kadi ka ɓernde mon. Ko ɗum woni élan ɓee ɗoo on. Kala yaltoyɗo ɗoo, ɓe ronki wowlude, ɓe ronki mo jaɓande, hara ko ɓe yaadu e makko e élection, tawata ko lunndiiɗo ɓe, mo faamondiraa e maɓɓe, mo ɓe négociidaali, hara wonaa iwruɗo e maɓɓe, ɓe ari ɓe lansi, ɓe inni présento, daroɗaa contre an, amma si aroyi a perdi, hara a yaaway jaɓude perdinaa yimɓe maaɗa ɓen ɓaawo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe goonga e diina e iman, eɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗan en jam ka aduna meɗen e ka laahara meɗen. Eɗen tori kanko Allahu subhanahu wa ta'ala yo o waɗu en jiyaaɓe moƴƴuɓe, huwooɓe ko moƴƴi ka aduna mum e ka laahara muɗum, heɓoya njoddi kelɗundi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Musidɓe, lan arde ɗo ɗen e yewtere seeɗa, no gasa buy faama ko mi yewtata kon, no gasa buy e meɗen kadi ronka faamude salo. Sabu honɗum ɓe wi'i, Fulɓe Fuuta ɓe wi'ay, faale no suuma miijo. Faale hino suuma miijo. Ɗo haray non ko conseil min arde mi waɗa e ɓeydugol anndintingol e yewtugol ko mi woni miijaade kon, wonaa an ko miijotoɗaa kon e ko faalaɗaa kon e no yiɗirɗaa non yo mi yewtir, ma an ko buumani ma kon. Min no weeɓitanii lan, mi suuɗa ko weeɓitanii lan kon, mi yewta ko buumani ma kon. Ma mi yewta ko weeɓitani ma kon, min mi inna mi fankay ko buumanii lan kon. Waawataa yaarde non, musidɓe. Ono anndirɗon non hannde kadi, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde haray ko jeudi le 14 août 2025, 13 heures 23 minutes, ɓaawo salmingol oɗo waktu fana menen ka amen Central Douga. Ko fotooji yimɓe tato woni ko mi tippini ɗo, fewndo ɗo cadre ɓe men e Fuuta Jalo, e tawɓe fewndo ɗo haray ko ɓee ɗo tanƴini ɗen taho, anna tan dan, ɓe yolo mo yalamannaaka taho. Hiɓe wi'i, hiɓe wondi e meɗen. Premier élément ko Alhaji Mouhammad Cellou Dalein Diallo, ila daroduɗen e makko, wowla goonga, wowla innde faiblesse ji, ma manque de détermination, mais trahison en yi'aali taw A plus B, gauche et droite. Ɗum ɗon qirritano neɗɗo on ko wondi kon e mum, nunɗa kadi e dow makko. Voilà. Si woni ɗum ɗon feƴƴi, wi'en ɗo fewndo ɗo kadi ko Koto Sadio Bari, président de BAG, ma BAG. Min mi faltaaki ɗo moƴƴa. Fewndo ɗo ko ɓee ɗo woni yewtude e nonde meɗen, wi'en cadre jo men Pullo Fuuta, cadre ɓe Guinéen ɓe buy hino wooda. No ka Soosooɓe ɓen, no ka Maninkaaɓe ɓen, no ka Foresiyeeɓe ɓen, wi'en no ka Fulɓe ɓen. Mais ɓee ɓe tanƴini ɗen fewndo ɗo, ɓee ɗo ɓe wondaa e laamu ngun. Laamu ngun ƴettoytaa ɓe no gasa weeɓitoya ɓe watta ɓe sawru men, faamina ko wontidaaɓe e meɗen. Wano ko mi yi'unoo kon e saa'i no feƴƴunoo Guinée Bissau ɗo, tan ka élection ji maɓɓe ka assemblée, yaafo ɗon. Anndi Umar Sissoco Embaló, o zuuno ɓe ɗon plan moolanaaɗo mo ɓe ronki faamude, tawi mo hecci ɓe, parce que o dogidiino e ko hecci ɓe. Président Umar Sissoco Embaló, o woni ka opposition, o woni toujours ka présidence. Ko honno o zuwiri ka on? Tawi ko élément jo makko présenti ka opposition fii ka assemblée, kono ɓe anndaa ko détachiɗo e makko techniquement ari wi'i, wonti sabotoowo mo, wonti vraiment critique o mo. Opposant ɓe ɓen sikki ɓe heɓii neɗɗo, ɓe heɓii kelɗuɗo, ɓe heɓii yaadeteeɗo, ɓe heɓii huuwondirteeɗo. Ɗum ko honɗum? Ko premier ministre on Guinée Bissau. Si wonaa hara mi falju, fii wota ɓe Bissau ɓen jentoyo lan ɗo, ɓe ara ɓe contrecarre lan, kono mi faamiri no mi woni yewtirde. Si tawii no woodi faamuɗo ɓuri min ko mi faami kon, o ara o ɓeyda weeɓitande yimɓe ɓen fii yo ɓe ɓeydu faamude. Parce que tagaaɗo si o jogike hoore makko e qualité ji goo, wonde man na o faljataa, o woopataa, no gasa no woodi anndayɓe ɓuri an ko annduɗaa kon. Kono ko berkun humpitiɗaa ko yewtataa embere hakkille maaɗa ɗen. Umar Sissoco Embaló, ko honɗum o waɗi? O détachi kanko e premier ministre on, on yaari e baŋŋe ka opposition. E ɓe ƴetti on ɗon ɓe présenti comme ka assemblée, ɓe waɗi on ɗon comme selon annda ɓe faamaali. Umar heddori to. Umar no anndi kamɓe to si ɓe perdi, ko kamɓe gañi to. Si ko ɓe to perdi, ko kamɓe gañi. Ɓe annda, ɓe ƴetti oɗa, ɓe mawnini fii makko, ɓe waɗi mo gundeteeɗo, woni saboto président on. Planji ɗin fof no wooda, kono enen kadi hiɗen hecci buygoy, wona e yawito, en yangike, en ɓendi e mum jooni seeɗa, parce que ko ma yewten ko faamuɗen kon. Laati Guinée Bissau ɓay woni élection ji ɗi yahaama, président on ko konti présidence on perdi, président de assemblée on, wiiren non. Ɓe ka opposition ɓe gañi, kono tawi président on fayin ila président de assemblée on gañi, président on e premier ministre mum on fayda ɓe alaa sertude. O ƴetti mo ɗo, o yaadi e makko Europe, e nokkeeli buy o weeɓitani mo. Tawi fayda ko woni feƴƴude ton kon fof oya no anndi. Ɗum ɗon hiɗen anndi ko honto ɗum yalti aroyi haa tawi wonti goɗɗum go'o. E tawi kala ko haalda e ko wona yewteede, Umar no anndi no ka newre makko. Ko ɗum waɗi Bissau ɓe maƴi mo façon ji goo. Mi wi'aali population on ley. Woɓɓe e maɓɓe hino yiɗi mo. Kono cadre ɓe annduɓe goɗɗum, ɓen gaynuɓe goɗɗum Guinée Bissau ɓe suusataa mo. Hiɓe anndi ko kuukuuru. Hiɗon anndi, si wi'aama kuuku, ko boobo hulata kuuku, wonaa mawɗo. Parce que ko mawɗo woni hulɓinirde boobo kuuku. Boobo kan nanii kuuku, kono a yi'ataa innde kuuku, koko fankiniree. Ko ɗum waɗi mawɓe ɓen alaa hulde kuuku. Ko ɗum waɗi si min, population Bissau on, ɓe wowlay kala ko ɓe faalaa ley certains et certains et certains. Kono bandiiji njani ɗin, maa laamuuji ɗin, hiɓe anndi ko hombo woni Umar. Umar darino, hiɗon anndi ka mbuuɗi ɗin ñaama. Ka ɓe o ɓe ka ɗuma. Mi anndaa si ko ka sukuransa ɓe innata ɗum, kaa ko honno ɓe innata ɓe. Oya ɓe tantunooɓe ɗo waɗugol coup, immi ɗon ɗen waɗi ko waɗi kon, ñaami jawdi ndin, immi yahi ka village o e maɓɓe ton ɗen faamini ko ɗuma woni waɗde, annda ko fii no ɓe heɓɓitora piiji ɗin no ɓe attaquira lanɗo on. Tawi Umar no déplacé no yahi, mi anndaa si ko Dubai, tawi no wooduno sonnaajo goo ton ɗen kadi impliqué-ɗo, annda Umar no faami fii makko, ko jokki fof Umar no anndi mo, faamini mo, wontidi e Umar. Ko yahi ton ɓe zuwi ko ɓe zuwi kon fof ari mo fenande Umar, Umar inni mo pottiɗo yandi. Kala ñaamuɗo, détournuɗo jawdi ndin ñaami, hay si ko min Umar, mi tuutay ko mi ñaami kon, maa ɗum ko fawa e a womi rondoto. Sariya on kadi womi reway. Ɗen anndi kon ɗum yawti ɗon, ko ɗum jiiɓindiri ɓe, parce que tawi ɓe wirtike, kono e nder wirtere maɓɓe nden tawi Umar no anndi wirtere nden ka nde fuɗɗi haa ka nde haaɗi, parce que o prévenuno law, o holli wonde manna, inchallahu no woodi ko wona formeede ɗo, mais ñande fetti o formeeɓe ɓen bu'ay. Lagine kadi mi faala yiltitaade ɗo, mi arta, mi yewta fii système programme on seeɗa, e min ko mi sutii kon yaafoɗon la yande. Alhaji Mouhammad Cellou Dalein Diallo, selon en nani yewtereeji maɓɓe ɗo, mi anndaa si ko journaliste RFI Pulaar on maa ko hemɓe wonnooɓe interviewude lanndooɓe fii o ko yowondiri e référendum, e ko ko yowondiri e ɗuma, Alhaji Cellou wii no, kamɓe haaji maɓɓe alaa e ɗum ɗon, ɓe participata, ɓe yewtata fii muɗum, wonaa ɓe d'accord, hiɓe tawti non force vive on fii ko yowondiri e manifestation ji ɗin. Voilà, ɗum ɗon ɓe yewti, ɓe holli, ɓe tawoytaake e ko woni aroyde kon, ni élection e programme ɗuma, parce que no ɓe yiiri non, so ɓe alaa e mum comme laaɓa, ɓe wowlaali innde élection présidentielle, ko fii o référendum ko ɓe woni haalde fii muɗum. Est-ce que ɓe noddi militant ɓe maɓɓe ɓen, selon ko oya posi ɓe kon question, fii participugol maa ɗum ɗuman, ɓe wii no, kamɓe ɗum ɗon ɓe waawataa yewtude fii ɗum, parce que ɓe considéra ɗum ɗon. Yon ɗum ɗon feƴƴi. Iwen ɗon aren. Hiɗen tanƴini ko empêche Alhaji Cellou Dalein Diallo, kala ko empêche mo, ko ɗum woni ko empêche fulɓe ɓen fewndo ɗo. Kala ko haɗi mo, ko ɗum haɗi fulɓe ɓen fewndo ɗo. Kala ko añi mo, ko ɗum añi fulɓe ɓen fewndo ɗo. Kala ko raɗi mo, ko ɗum raɗi fulɓe ɓen fewndo ɗo. Parce que fii honɗum iwtata ko o pullo. Hay si tawi woni ko leader jo politique mooɓuɗo communauté ji ɗin fow, en jaɓay ɗum, hooloɗen ɗum. Kono quel qu'en soit mo maa on, ko mo maa, no wa'i wo, no wi'etee wo, o feewi wo, o ɓoyli wo, ƴiƴam maa ɗan ko ɗan ƴiƴam maa, en jaɓay ɗum ko ɗum fewndi. Kala ko empêche mo, ko ɗum empêche en. Jooni non ko empêche kon Alhaji Cellou Dalein Diallo, ko ɗum empêche Aliou Ba. Ko même système, même programme, même scénario, jaɓo jaɓa, hoolotooɗo hoolo, faamo o faama, salotooɗo salo. Mais huunde nden ko nde wootere, ɓoggol ngol ko ngol gootol, jolokowol ngol ko ngol gootol. Ko fii ko aroyta kon kadi mi woni yewtoyde. Ko empêche kon Alhaji Cellou Dalein Diallo, ko ɗum empêche Aliou Ba, si tawi élection yahoyte. Ko empêche kon Monsieur Aliou Ba, ko ɗum empêchoyta Koto Sadio Barry. Parce que seule personne fewndo ɗo ka communauté wi'eteeɗo leader politique wonɗo yewtude fii système programme CNRD on seeɗa, tawi ndaaru ko feƴƴi ko, ndaaren ko fewndi kon, Ni ko koto Sadio Barry, el leader politique de Moyenne Guinée Fouta Diallo. Mais problème ji no nder ga seeɗa duwaɗi yewtede, ɓanginane koto Sadio Barry, ɗum ɗon ɓanginane yimɓe ɓen, ɓanginane kadi ɓurɓe mo yiɗude ɓen, ɓanginane yimɓe faalaɓe goonga ɓen, ɓanginane jaɓuɓe ɓen, communauté men on hande kan no haani yettude haqqe mum on ka leydi men. Yaafo ɗo musidɓe, parce que hari mi ampesike seeɗa. Yiɗuɗo yiɗa. Rida man rida. Yiɗuɗo yiɗa. Sakita man sakita. Añuɗo aña. Kono yewten système ko fewndi kon, fiyo jama on faamu, ndaren si ɓe heɓay nafa. Kala faalaɗo tawi ande makko nden e miijo makko ngon e faale makko on, ko fiyo leñol men ngol yaltu e o sujet ɗo, yo communauté men on hetto e o nambara ɗo. Hande kadi ko tous les moyens légaux haray no haana ɗaɓɓede fiyo a yaltu ka sokkiɗa ɗon. Andi si a nangama, a warkama, a waɗama ka kaso. Hande kadi si tawi ko gaño ma heɓi feere yaltingol ma, a wi'ata a yaltata. Si ko giɗo ma, a wi'ata a yaltata. Ko ma pinilan kon seeɗa, parce que ɓeɗo ɓe ƴetti elan e plan empêchugol quiconque wonɗo ka communauté men mo tawtaɓe yo darodo e jama men on. Miɗo yiɗi yo on hoolo ɗum, yo on jaɓu ɗum, yo on siiñu ɗum kadi ka ɓernde mon. Ko ɗum woni elan ɓeɗo on. Kala yaltoyɗo ɗo, ɓe ronki wowlude, ɓe ronki mo jaɓande, hara ko ɓe yaadu e makko e élection, tawata ko lundiɗo ɓe, mo faamodira e maɓɓe, mo ɓe négocidaali, hara wona iwruɗo e maɓɓe, ɓe ari ɓe lansi, ɓe inni présento, daroɗa contre an, amma si aroyi a perdi, hara yawa e jaɓude perdina yimɓe maɗa ɓen ɓaawo. Kala iwtirɗo ɓaawo CNRD, o démissionnoy, o ari ɗo wi mo engagade ɗo fi politique. Kala jokkuɗo mo, o ko ande tun ko perduɗo ari, ko perdino o kali kala iwtirɗo ɓaawo makko. Jaɓon ɗum hoolo ɗon. Parce que huunde jogaaki Monsieur Aliou Ba modèle, président de modèle, sina tawde hiɓe andi si ɓe gaynidi e Alaji Sellu, ko ɓe faala kon waɗi, ko Alaji Sellu faala kon waɗaali, ma enen ko faala ɗen ko waɗaali. Vraiment hiɓe andi hande kadi foppu no balansude e côté Monsieur Aliou Ba modèle, ko ɗum ɓe yi ɓe sakki. Awa ko nden sakkande nde ɓe sakki Monsieur Aliou Ba, ko nden ɓe sakkoyto kadi koto Sadio Barry. Sina Allah sali. Parce que fewndo ɗo ɗen wi'uɗen, si tawi Alaji Sellu empêchama, si tawi aru laatade, e hino Aliou Ba no ka kaso, hara élection waw wadde ɓaawo makko o yaltali. Hay si ko kollum pullo goto yalti présenti ka jama on hooli seeɗa foppu balansay wallitomo. Ko hakkille mi woni yewtirde. Faamirol lan hakkille e faamu ko mi woni yewtude kon. Hay si ko kollum présenti, gaynaywo, gaynatawo, jama on balansay tawtamo, wallitomo fii yaltingol jama men on e o nambara ɗo. Parce que mo ma on ko o boni wo, ko o satti feere wo, ko o boni ngikku wo, hiɗa tanƴini si hewti none go'o, no gasa ka daɗira sabu ko wowlata o nana kon, o wowla nana. Goɗɗi goo jaɓay ɗi faamude, hay so jaɓa alɗi ɗi fow, ko ɗum wiyete mo ma. Ɗum wa o yay ɗo wa entre Sonko Sénégal e Basir e Diomaye Faye e Macky Sall. Ɗon andi Macky Sall en ɓe dari no koyji ɗin fow ɓe empêchi Sonko fi wota o présento. Kono nde tawde ngayngu Macky Sall ngun feeñi e hoore Sonko, ɓiɓɓe Sénégalais ɓe ɓen fow yi'i hande kadi kala ko iwri e Sonko, e bange Sonko présenti, hay si ko peɗalum gaynay gaynata, no yiɗa yiɗaka, no accana accanaka, ɓe tawtay fii tun perdingol Macky Sall e programme ji makko ɗin, fii wota o maintenu ma ko o faala ko wota waɗu. Ko ɗum aroyta kadi Lagine. Kono non no ɗum laatorta Lagine hino serti. Ko faamu njano. Si ella aroyi ɗon haa tawi koto Sadio no faala présentade, yaafo ɗon. Si tawi aru, Alaji Sellu wawaali présentade. Monsieur Aliou Ba modèle wawaali présentade. Si tawi Sanzo on aroyi haa tawi ko koto Sadio Barry présento, ma si koto Sadio Barry empêchama, si tawoyi kadi toujours ko goɗɗo go'o kadi e communauté men on e leñol ngol, Allah jonni Sanza à la minute yo waaw présentade, hara wona présentande CNRD, wona dutaɗo, wona añaɗo, ko arduɗo e hoore goonga, ko pellet o wuynay. Wona wuynugol ngol no woni problème on, ko préparagol ado wuynugol ngol. Hara wona hoolorgol haala kan tun. Ɗi système ji e programme ji feƴƴuɗi, daragol heɓa ko heɓata kon tawa ala ko defandira ko heɓi kon. Parce que no suti wona ɓe yaadede ɓen. Ala elan, ala plan, moƴƴina hay huunde ɓaawo mon si wona arugol daro no wowɗen darorde non. Hoolora haala kan, hoolora jama on tun, wonde man hara ala ka tippi ɓaawo, ala ka tippi nder, préparaki kadi fi yo heɓu ka daro. Anndi hiɗa waawi remude, kono si a hiwaali, nafataa fus, a soñoytaa naada. Ko yo taw de hiɗa rema hara a howii hoggo maaɗa ngon, a tawii garant. Hannde kadi lutta non muyɗe Alla ɗen. Tawa kullu waataa naatude ton ɗen, bonna golle maaɗa ɗen. Si tawi faamike, faamo moƴƴa. Awa fewndo ɗo kadi ko honɗum woni ella koto Sadio Bari on seeɗa? Ko hawjugol ngol e sincèrement e yewtereeji certains ɗi ɓe yewtata ɗin, tawata woɓɓe go'o faamoyay ɓe faamu go'o, hay si tawii ɗon aroyi, tawata ko battane yewtereeji go'o, si ɓe mesiraali ko ɓe woni wowlude ko mbaa ko ɗin artiroytee. Inne ko oo ɗoo wona walliteede, ça fait qualifier mo comme ethno, qualifier mo comme tan, tan, tan. Si yahii haa fewndorii nii, weeɓitorii nii, neɗɗo fow neɗɗo faalaaɗo présentaade e oo sujet ɗoo, maa faalaaɗo ɗowtude nde huunde ɗoo, a waɗay hakkil, mesira ko yewtataa kon, suɓaaɓe yewtataa ɓen, tertoɗaa mélangeugol diina kan e dawla kan, sabota woɓɓe, mawnina woɓɓe. Ɗum ɗoo ko retiragol e mum catégorique, daroo no haano darorde non. Fii honɗum? Naa daragol tun kadi. Préparo no haani préparorde non, wakkiloo yalta jinda hara jooɗaaki nokku ngootu, jooɗoo ka salon, déclara ɗi déclarata ɗin, wowla ko wowlata kon. De jamaa on ɓe wi'i de no yirgane reedu ndun, no yirgane ɓaawo ngo, yo taw hiɗa yirgude reedu ndun. Mi sikki a invitata yimɓe ɓen ka ma are ñaamen tawa a anndaa hiɗa liɓi dépense. Si a wi'i mahen hewten ka an tawa ko ka honduko tu wowluɗa. Si woɓɓe wi'i hii mahen yaaden, on yaadii haa ka suudu maaɗa, tawi a accaano ton ɗen hay huunde ko invitirnoɗaa ɓele ko ñaamugol, ɓe ari ɓe yi'aali hay huunde. Mi hoolaaki a nodditoyay goɗɗo ñande goo kadi o nooto ma. Ko ɗum woni heɓude yimɓe buy. Ko duwa de hiɗa wi'a a gaynay. De hiɗa wi'a je suis capable. Ko taw wonaa ka hunduko, hara ko jamaa on tun faalaɗaa yo jokke, waɗana ma ko haani waɗde kon, tawa ko rerɗugol fii heɓugol place mo woɓɓe goo heɓi, hikkiiɓe yeeso maa ko ɗaa, ko ɗum woni hadaf maa on, tawa nokku an kadi alaa ka tippuɗaa. Jamaa on fewndo no faalaa yaltugol lew nambara. Kala déterminiiɗo wi'uɗen, suusuɗo, hara wonaa critiquoowo, seloowo Alhaji Sellu tranquille e programme ji mum ɗin. Waɗa ko wawɗa kon, holla ti e capable, holla yimɓe ɓen kadi ko gaynata kon. Ko wallahi wa bi rabbil Ka'aba, jama on ko ɗum ɓuri faaleede hannde e leydi men ndin, e yimɓe men ɓen, e communauté men on. Yiɗuɗo yiɗa, añuɗo aña. Rida man rida, sakhita man sakhita. Ko ɗum fewndi ni, ni, ni. Awa non yo on anndu ni, ni, ni immotooɗo daro wi'a sincèrement, hino waawi hettude goonga e junngo ɓee ɗoo, ko pellet a daroray no ɓe darori non, ma daroɗaa ɓuri ko ɓe darii kon. Jon hakkille faami, jon faamu faami, wi'uɗen ko mi faalaa hollude kon. Amma yewtere tun e décision tun, hara ɓe yi'iraali ko ɓe maƴire. Tawa hiɓe waawa ma nanngirde wa gerto kun, ɓe ukka ma ka ley sangaaru, hay huunde ŋaañotaako, haray a naadii hoore ma e lorra, a naadii kadi kala jokkuɗo ma e lorra fewndo ɗoo. Ko taw si gerto kun kun wi'aama coomu, jon gerto kun kun immoto daro wi'a ma kun hetto, a jeyaa kun ko min jeyi. Ka faalaɗaa o yaha, taa pellet ko ma kun hippite kun hetto. Ko honɗum jogii Aliou Ba ka jogiiɗo ko tawi terrain on préparanooka? Ko hoolagol yimɓe ɓen jokkay ɗum e hoore haala. Min ko ko mi wowlunoo mi woni fillitaade ɗoo. Parce que si a préparaali terrain on, a prépariri terrain on hunduko e hoolagol jamaa on. Jamaa on ko golluɓe haa anndi. No wayi wa si tawi hara woni a fuɗɗii bimbi. A remi haa futuro heewi. A faalaama hootude a ronki. Hiɗa weela. Goɗɗo ari ɗon seeki lowre kadi seekaniima lowre. Wi'i nde ɗoo kadi toujours ko ya continue nde haa weeta. Nden nde gollete ka nde golletaake. Si o sanki ɗon o bonni awdi makko ka. Monsieur Aliou Ba aru tawi jamaa men on no waɗi combat duuɓi 10 et quelque. Vraiment, tawi kala heɓuɗo ɗo problème en ce moment, tawi o daraaki, o tippaaka tiiɗi. Jama on buy woni desi, buy no découragé, tawata piiji ɗin alaa yaarde no ɓe faalira non e no ɓe yiiri non, yaafo ɗon. A ari ɗon a memmintini ɗon golle, ko an tun gollata ɗe. Si a heɓi nambara e golle maaɗa ɗen ka golle ton, a bonni golle ɗen, haray ko an tun kadi yi'ata a bonni. Miɗo toro kala neɗɗo wi'uɗo ko leader politique, iwoowo ka communauté men, mo faalaaka tawde CNRD hara ko janfagol en, faalaaɗo heɓude darnde ko Alhaji Sellu heɓi kon, yo préparo tonintaaka ka CNRD prépari ɗon si ɓe koɓɓay. Si naa ɗum haray a liɓay hoore ma, jaasina hoore ma. Là, je vous dis la vérité, mi innaali non contrecarretake, kala eno yiiri non eno faamiri non. Gasa si mi liɓii o, ɓe mi sappi ɓen tigi ɓe yewtay. Maa kamɓe tigi si ɓe yewtaali, no gasa yiɗuɓe ɓe ɓe yewtay. Maa ɗum miijooɓe miijo goo, aray yewta ko mi yewti kon. Sortindirta en e ɓee si wonaa soobee coopération njano e golle moolanaaɗe. Ko si wonaa ɗum, a naaday hoore maaɗa e fitina, maa go'o yaha tawtaa ɓe. C'est ça la vérité. Merci beaucoup.